الله الرحمن الرحيم. نعم. من الحمد لله. نعم. وأنا دستي بهجرة فرقمو. نعم. يا تلون كنكو يتي يكوبا. نعم. إني نكوبا. ميليني من العاصمة. نعم. عاصمة الكابيتال مدينة المنورة. نعم. كنتو يتكاكي سنون. نودون نكودي بيلدي غندون. نعم. لدي كسنو باتي فايدة. نعم. ودون بالدينيش. نعم. وردون هو التي الخميس. نعم. الجمعة. التي ثلاثة. نعم. الأربعاء. الخميس. يعني الجمعة. نعم. يبدون. وردون دونودو. دون سيدنا علي كريم. نعم. نندير. نعم. أنكد أفي مدينة. نعم. يوم العروبة. نعم. يلوم الجمعة. جل يلتي. نعم. البدر لولو. نعم. تدركه إن هبتم. نعم. صلاتها جول الجمعة. نعم. فأتاها أؤجل. نعم. غير مؤتتم أو وانا نعم. قلندو جول الجمعة ندهن. نعم. لدى بني سالمي. بني سالمين بيرو. العالي نتوب. نعم. في مئة كبتامة درنتو. نعم. يا فوزهم يا عبد المبي. نعم. يا مل المبي. إن درانونا. نكبي درانونا. بمن الله ورانونا. نعم. ويواجهني. إنسان المبي. نعم. دون نلال جود المبي. دون أول جمعة. نلال جود يدنتال. نعم. يوم درنت. هذا بنيسان. وجود الجمعة في مسجد. نعم. الجماعة. قدر فتني سفسر على ارتدار الدنيا كما كان ندري الغبيبة تصغير غب غبيب تصغير غيب سائدي أنامي يغتنم لازم يكون هذا على عن المنامي وركوني ما نيجوني هل بجمع نويش وبيكون بيتك غبيبة تصغير غب سائدي أنامي يغتنمي يا الإنور يغندل نين بطل يكون جنداكو ننيدي نقول شارنون مدى وناتي مدينة ومن أرى مدى أوليم ومن مر كلمو بيرتي منهم المدينة قائلون له ابن بيامب الإن أسا قد سكمي ملاك بسم الله إذا لم تأكل نفسا قد تصور تلك خورا خيرك بالمجد الأمن هولار والأدمي يقلون ديرا الموافقة ننيدي تتوين الدفاع أريه أنني بسمولو ونون بسمول فورا ننيدي دون نون كانكو أمن وني جلو بابا دون كلمو بيتي بيام بتين جيبودو تأريدو لو كامندو هولاري نندو كي هاي هودو هلاكو أنا اللي بكوري مكو نخلطو بيمبيكا على دخولا لا تخافا شر ذي الوغبي دون يقول فوف يدو جو جيبو كالمو أنا نيدي يقول فوف يدي يو جيبو كالمو بنياكي مو يجيبو كالمو يلا نودبي ولم يزل أسيران قائلا الأمبوية مستنزليه جيبنا توبة يوم بيجيب كجلة جمن أسيران كم كنيلا الأمبوية وهي نجلو بابا مأمور كم جمرا سويمو ذات إذن يلا بابا بجوم راو يامور سكتور سويمو أشيبا تسمي أبياج أبياج أشيب nani kal bismillah o wiya dum ko acce ngeloba ya ngeloba ko yamror yahat ngeloba ma Allah hullu dum foti jusat joni non el famdi galle manan joni e patron ngebe madina be do bismaki bi jippe galle mum min ajli dalik non sabab ergo bismu tombo ko anani dey kad arxa o yurtini azima ma ginol ngol ankadu acci ani ngelo jogi dum ginol a foda to bangi nana a boton walla bangi nyam a boton saydi dardi ndartina wacci ginol yimbe be ngulate makko ko yo bismu don
o wi ngeloba ba ko jamara kon non o acci ginongol hanke ngeloba ba yimbe nen ƴewta anani dab jogol dippa tata min ajli sab'un zalika ma min ajli zalika sab'un kad arha o yutini azimama wono acci ginongol laha wona de ngeloba hatta tanawwaha ha ngeloba ba jusi babal masjidil haram jama makko jama madina dan sa jama Allah ko do jusi do don bun damal duma jama alani de ngelo jusima wal badru ma halla ila jabal jipat o mon heddi do ngelo pata tuma kad wasaba ngelo ba gidi dedi elajma di bi sar abi ko wala tana bo wodda wal jahjaw wal sayyiduna jahjaw ko ho men muhammadu lam yakun ummati do ngelo ba jahjaw bi mana sayyiduna nani de talaffatat ngelo ba yecciti khalfa haccagal mo o do mo nacci kino ngelo darimo ngelo o jusimo o salimu ummadi do kesi ngelo giddi darimo talaffatat khalfa abuti tagal mo yana biyi nani de al qaswa do joni o wi ngelo ba qaswa wi ke wala hanki bi mon e abu bi qaswa ta aje bi manani joni adba bi ki jada min jango gilo ci toyeli beden famde gel ngelo ba ngani de raji atal abruti wa han iske ma wa han rutti iske la ha wona de ngelo ba il mabraki wona di tusulti al qadimi arjib manani de tusulti do jusu do adam wona mabraki qadami do jusu do adam ngelo ba yehi ko woddani abruti e place on ab justikil gongol e place on nafsul makan tallah lahat ab takkeli ab dilli arzamat ab sawtini arzamat non ab muri wudu tan hunko won arzamato aswaw ajun ko ngelo ba wadi atal ngelo ba wandi jirana habokul mu ay dande fo me leji o takkeli woni sawtindi innaha ay bangelo in agli to bangal ha illi ka sahini boy won do ni ille ko bi tan tellan do won place mede wa qaddimillam cerni bi min hala tallah la to odo ko donkona o isa wala biya ba tallah la hat sa wala akhiru biya ta hal halat gedina lamo sa wala ma matina lamo mumila sa wala ma dudnam man al bi den ni ta hal halat ta lahat taw ko hatum a cewdo nayde a cewdo bu tobani ta bela mo non tobama bel tobbe de ko ja wala kha ta khal khalat ta lakhat ta jaljalat ta lajlaja har fere de ko ni indi yaade dum woni eddimi lama ya erdin lama aw akhiru wala batina mumilaha ndudna ha cewdo ya dudnum ba sa tokudema aw mujima to bam ala zal halbi do halbiyo dul karami jom teddugal ni o wiri men hal ay ndenno ngela bo batta kimeleji salimu ummat milade ummati keji mudum yama nelali rabbi anzili mundo nan baako wona tilaat ngelo ba jibril telle makko e tini wahyi won koy arde makko alal mahalu huna do won place insha so haji khadi kuna tagga men wori jeti mayni nukku ono jiddu ko aliyati mebe dide kan la tim nukku o mil bata gergal alhali mi tandarma yorno tedo nde ko dum bowalta tasbal woni hen ko leddi nen hen baamude hefer boy ngelo dusimu don salimu ummati sallallahu alaihi wasallam bi do place yoni non galle buddu balla don galla khalid on mi legi abu ayyub al-ansari on jetti hirki annabi sallallahu alaihi wasallam nan no galle mu goddo wiye saade mun zurar on ne jetti ngeloba bali galle mu ko kam fo goddan tingal ngal
dina ngala ko den ala sa wodum jippi ko alto joni non wona hen golle kaldo wonno hen gasde e pundi ha foti kaldo wonno hen ledde e piddi dum kaldo wonno hen baamude e ngasti njatin maybe e be gindi be no ko baamude heferbe o eggini on place joni non o ko jidda mahdi o maha mana jama makko dum o aji mahdi taw hadman mahdi hore makko do hut taw makko mahdi do hut taw Allah o mahani galle o o fay galle abu awi o wi albarku marali o wi neddo wonta koy hirki mum waddi anno hirko waddi galle men fay fi asfali jeeri on galle no galle o ko étage koy les galle o halla woni ko jippi albadru lewru ndu qaddala buye be dabbi nuzulahu jippugol makko fawqa dow gam galle o wimo ya rasulullah cinar jippu dow minen min kede les badal men bawo salatemo du salami ko dum jebbilgol do non yala namna jippudo jippudo les bab gallo won do yewde debbo wi nela malakeji gara tan nelaada ko deedo e joomu kanko lesano foti won do foti won enen keten les kala garde selmin gallo taw enen mbawi haldude mum kon so ko sen boni dow kal tubu men na ngabbo dow musa kanko foti won dow ya dal wi lesay o yeha jam lole mabbe hedi e ndono mbajil mabbe gotel e moni fesude e mbar fober won jam tubbide hore annabi sallallahu alaihi wasallam e fober dum tan mbadde kam gasi ala e pini subako tan fayta annabi sallallahu alaihi wasallam o ya rasulullah mimi dana jom tudam dana o wi hat ma dana o wi hadi mi danade min nanki lona men heldo ndeni heli wonti wontene me ko calele fober ey ade boy do ina min kende min ñagima basala woni cerno wi badal men baaw celgol makko du salami ko dum jibbilgo wonti dum japp ay ndeno yehi dow an ke docteur ngone arde docteur ngone arde docteur di garoji di kanko mo gallo kalke be ndefi na wana national ndel em gaddinima so rottam rottudo nyami haw kasni e tellini kanke jom suud makko barkinoro e ko nyalaade heddi ko o tago en defni hirande nawni hirande artir non nyalaade nyamani ne gandir noni o yiti annabi o yante a nyamani o won dekki ki mbadda he nyamata hakko jeydo e jomum wa nyamde ki leki o basalle e laaj o onon non jehe nyame en degni mon jehe nyame kanko nyamata basalle nyamda laaj ay so yano non e ngota nyam basalle onde telli hanke non o wi o heddi ko e balde makko wonta defanda annabi wodi soble e laaj e ko non tan anen non basalle e laaj basalle hore masa e laaj ina hade neddo duuri yo juma nyamdi nyami dum en wawi so odoro ne hebdo dum duuti e dum non en zena be gonduda be en zena gonduda dum woni non e ko non so tawi defam tan hela en wawi non ko nafata ko en wawi iwo ko soble Musa Muhammad laaji Musa Muhammad nata sisuti sijat ko hecci ko yalla non kam dum def no ko mama kharajna e be jalti biidu gaabe rewbe arane be min bani najjar min tarabine berta jabbo annabi uruti me terto ay uruti me terto kharajna bani najjar min tarabin jawmun galle abu abdullah salih
anani ko fitti no mbiruma min wasa jimbi di en batta gin batta anani de suka ro be jelti mo hajji jaatine ngoni irtubi ko aadi bernde al hibbe gido jil fagani sallallahu alayhi wa sallam anani de e bi irti bernde makko anani de anani kanko sallallahu alayhi wa sallam o suka rewbe ne jima ene mbiya yaquluna be mbiya nahnu jiwarin minen de ko min suka be rewbe jil fagabi jomdere derdugol dum dilija anani de alhir alhir nani de do non nani de suka be rewbe ne jima akeb jima ko be mbiya bulne be mbiya nahnu minen jawarin ko min suka be rewbe dari batun fiyobe duhu taballeji amen laysa non laataki ilaji maliki wiya laysa laataki fi darbiha fi taballeji tallahi mi wondiri allah min itame bakka ilaji maliki woni haalde fiawon to wiki barat ko te odo ter te ngamat ko mi wondiri allah bakka allah joni non sabab annabi jodi ben jodi ga ben kucindiri tu debbar don tan jogi dital mo toru mbal billahi ka inshallah jariyat wodo suku deb bala to wi mo ganniyat on bayima fa hal alayya bel ene doom iza alhu so mi ami min jurame bakkat ko badami ko belen wad bakkat ko namni annabi sallallahu alaihi wasallam min kam ko badami ko ni belen sojo tan be diwo bel dum do kam ala bakkat o wi non yeno wi ni fa o wi ko banane jon hal alayya wayhakum illa hawtu min haraji nono yimirdu anani de lahwi wona lahu gandaro anani de wa qala wi rasulullah wa qala wi khairu khalqillah la ila bakara la ya mubatasima ila na moso o wi insha Allah o saajene de momtadi taw yiyande ay junu o ga wali insha Allah ta ay wi insha Allah njibudi yaaka ay yimi basido bostu makko basit won bostu basit donc sa yimi sa acci en har fere wote ni moje insha Allah kun insha Allah to Allah haji ko jimata ko zakal fo ndo won gadal wal hakam waaw ko waaw qasab ni wondiri Allah ñeño ni wondiri Allah ñeño ni laade wondi waddi hen wi bakkar Allah men kema dañ hen tadal hey o de waale nani de o tu debba ni won jimiri makko ni won gamri makko o namni annabi sallallahu alaihi wasallam bel ko wadal ko wonande ala hen ni laade bi ala mo jetton wonan dem wondi malla de dal gulamayn donde daa onodi al gulamayn nane minom gengal tandarma do yornete do jeydum ko sukabe dida en goto bide ko sal kidi dum ko suhayla te al yetime yarna bino wuli yeti mayni min badal hanami sahla de suhayla kambe jeyno dum nelaado noddibi woni daa gulamayn onodi sukabe be dide badal haddi baaw fukkudema bagage mabbe nani dey mal jawna kanko ƴoƴorgal men o salla yo yurmu yo juula alayhi makko ilahi dewtelamo mun zidu jippinowo arruhumi yurmede Allah subhanahu wa ta'ala o wi sukaɓe bingal ngal ɗum sodde en yimdo kimero tollo yarote ale ko jeey ton foti o soodi ɗum summa sarare o soodi almirbad gergal ngal maadilatan e nundal anani de summa sarare soodi almirbad gergal ngal almawsul wonnelaada kanko woni mawsul maadilatan o soodi ɗum ko nundal min maali sikki jewdi Abubakar men kelleji sappa kanni o soodi ɗum par en place المعروف الكرمي سيدنا أبو بكر جندرادا على سياقه كيفوس أبو بكر ويبي وفيه بجرنا مسجده والجماعة مكة
nani de yabani o mahi o saqafahu o wadi mildindi min al jaridi o loti tandarma anani de yusawi ena foto tamata darne anna semina jamaka so fewdirani muruji ni kono ko muruji bakki te ke towani nani de tagal ɗum musallal o waɗi ɗon kede mbaar on ɗowdi mbaar ne wiye musallal mbaar ne wiye saqifa nani de eyi kono noon yad'una hu suffatan eɓe noddirte musallal o koko wiide suffa fiiji koye muɗum yaɓi wonko tappoto ileyi fewde muɗum masakinu miskineɓe minal umami miskineɓe anduɓe wonduɓe annabi sallallahu alaihi wasallam ko fani yagner ɗum sahabaɓe anani de ɓen wonano ɗo kamɓe noon anen yimɓeɓe woni hen jogui jatijeɓe woni hen kañumen ko jama tan goni abi hurere woni mawɗo mabɓe anani ɗon eɓe goni ɓe belɗe sillemaji mabɓe e pat yamroɗe kamɓe gon temedde jeeɗiɗi fof hawrani ɗon kono noon eɓe jaaha capanɗe jeeɗiɗi tawno kawre jama ka kala kedduɗo ñamri ene wawi addandeɓe kala joguiɗo tandarma kono nokku tandarma nayi de eɓe gaddane eɓe mbaɗne ɗon eyyi nani de araɓe so tawi dañi tandarma eko jokki ko hen tan deƴat nani de waɗi hen tew seeɗa waɗi hen ceeɗi seeɗa nafat no fewi enda ta'ashi saga hirande anani de annabi alhaadi pewɗo fardi ɗum omo serdal ala sahabate sahabat yetti ene ara ala ahla kureji umami e denti kamɓe ɓe gartato denti ɗen gara anani de hirande yonti wiyata an ya galle kaari walla an galle ma paɗa nawru o nono fecci taɓe e wuro ngo anani de bikasratin nasi sabu hewde yimɓe aroɓe hayrul halqi ɓurɗo moƴƴude windere nde cafi una tefnowo men o min baadi haybar ɓawa wolde haybar fiiji koye manane muɗum kana laatima dawatani o ɓeydi jamaka woni ko ɓeydi hen anani de kama bana hunno mahiri ujira tan suudu fiiji li aisati ɗum men aisha oɗen ɗum suudu takke jamaka ɗum jogui damal wona tata e mihraba tan direct anani de womadi sawdati wodani ko sawda gorgol men mbiɗen sawda o hayden kadi hayre mum ketti ɗum wona ene suuɗo ɓeɗo ɗiɗo jogino gansa e rewde khadija maayi anani de e aisha ko kuman khadija maayi omon fayi o makka maka yaata makka taw humani aisha anani de e suwa naddude aisha o humani sawdata nani de ɗum noon o mani cuuraji mabɓe ɗiɗon takkiɓe e jama ɗuɗɗi kadi ɗuɗɗi baba adamen to ɗuɗɗi ganduɗa waɗirte tan ko looci darde tan waɗa ɗum walla no fewndira waɗa e ɓakken kadi wanno taw wona ɗi cuuɗi baba pawni anani de noon wano ɗon jamanu addirno ngal sa nani de agamo o ñiiɓi daapal lebbi jeeɗiɗi daalo ko nayi alli ko gotel on joyi ɓawo on jeeɗiɗi ila ittimami fewde timmingol masjidi jama makko galle abou ayoub lansari woni toon ko lebbi jeeɗiɗi anani de hade ɗuɗi makko parde nani de e ƴaytimami fewde timmingol masjidi jama makko o hujara tayi cuuɗi makko ɗiɗɗi cuuɗi yummen aissa e suuɗi yummen sawdatu jazal lansara yo allah yoɓ jazal lansara yo yoɓ lansari yanko zu nasani joom tagore ɗum woni fayiɗo nayi de allah joom tagore o yo yoɓani lansari mani allah nela soatan jama nani mani men aissa eɓe mani yummen sawdatu nani de wadde noon ko wattin taw ko eggude toon nden timmi lebbi jeeɗiɗi fuɗɗi bari umi galle abou ayoubou lansari nani de wo yankuɗo mba egga a sahra kaaji billa sahabi wontiɓe makko nayi de anani de ka ila la hayra siwa hayri lokra omo wiya moƴƴere wodani sowona moƴƴere laakar rabbi joomo faji jihim ya yoɓnam lansari ko duunoɓe kamɓe lansari yankoɓe
omon egga kaaji ɗo eggal ɗo kaaji sahaba ƴetti yo jooɗo o yo jooɗta ɗo no nannoni wo inna ila kaddariya nani de on ceerno so tawi yiitande ɗum kam hanka ndigal ceerno laat aɓe dollaɓe o wi kun laata nasiran ka ballowo rabbana joomi amen nasiran rabbana de joomi amen allansar yanko nasraka hol ballugol ma bil muhajirina ferɓe ɓe oman ɓen min baadu arɓe caggal ɗum min umami e leydi aroɓe caggal maɓɓe allah ɓeɗa ñaagoma ɓeeɗo lansar yanko ya walluɓe no mballirɗa muhajirina nonne kay hay aroɓe caggal ɓeɗa ñaagoma an allah ya walluɓe wa as'adun ayi oɗo as'ad bun zurara summa sa'dun oɗo ko sa'd bun ubada anani de yursilani lahu ɓena neldam hayra ta'ami ɗum wuccude ñamri o sa'dun no sa'd ɓeytuda sa'd on hasata dippinde galle abi ayyub dottoɗe ɓeeɗo ɗiɗe arata hande won tew janga won kosam janga won buru ina wonde nebam goto fof ko defi ala ko yawata adduna nden o eggi o ummimi e galle abou ayyubu lansari o hepti galle makko saadu woni continue golle saadu wono wiima wo saadu ndesida saani oɗo ko yima hastani anani de o hastata anani de ya taybata e hema an madinatul munawwar ɗaaba weli fihi e mum al aysu nguura ajwoto ha tandarma o turabu ha leydi madina o sifa u jusmi en safra yow biyeteɗe jusama o nonne kay o sabimi e tooke nani de eyi ɗaaba weli al ayyamu ko ñalɗi ñalawma madina weli sallallahu alayhi wa sallam o acci makka e niɓɓere o are madina ñalɗi ɗi jaynima jammaji ɗi jewnima nangue ɓeydima lewru ndu ɓeydima woni ɗaaba weli al ayyamu ñalɗi ɗi anani de no waɗaaba sargu ɗum ko nangue ngue min farayni e weltare ɗaabal hawimu weli jammaji ɗi jamma woni hawimu to ɗum sab ɓellidgol albadri lewru ila remami e niɓɓe waha o sehlidiri dawil hajri wala dawil hijri jomiraɓe fergo ngo walansar e lansar yankoɓe sejjiduna kalif meɗen woni waha o sehlidiri sejjiduna kalif men o dawil hijri jomiraɓe fergo ngo walansar e wallannoɓe arɓe ɓe e tawaɓe woni cehlagal hakkude mabɓe min baadi ha asuri ɓaw lebbi 5 anani de bil haqqi e gonga kol hurumi e aadi is'ina kamɓe arnoɓe capanɗe jeenayi neɗɗo kanu eɓe naati o kanat laati ko lata'ifatin kal fedde alayhim yo wone muɗum rahmatu yurmede arrahmani allah addu limore mana hami capanɗe jeenayi a waɗi ɗum divisé par 2 rokkatma ko capanɗe 4 e 5 capanɗe 4 e 5 ɗum woni par ɗiɗi capanɗe 4 e 5 o waɗi joni noon sallallahu alih w sallam o waɗi ɗo acte mo ganduɗa alende réfugié ji keewi waɗanede killisaji caggal wuuro réfugié ƴewno aduna waɗirti ɓe beddoma ko caggal ɓoysede fof ɓe gadda ñam engrais ɓe gadda hay ko renda ɓe gaddata e saaji ɓeccumon keeɗon hande kon sankade ko noon woni aduna sallallahu alayhi wa sallam ko adi duuɓi ujunere e temedde nayyi sallallahu alayhi wa sallam o ferni sahabaɓe ɓe jeehi madina joni notto toon ko patron eɓe wayani noon fof on ko joom kiraɗe ɓe ga ummiɓe makka ɗacci toon galleji muɗumen wonen ɗaccuɓe ɗon rewɓe muɗumen wonen ɗaccuɓe jawdi mumen goto fof dogno fittanu mum caggal ɗum ɓuura senko ɓatti yeede galleji mabɓe ala fof keɓe mbaɗani ɓeɗo ɓuura senko joni noon o sehlidiri exemple mo mbawɗen hokkude hen ko hakkude Saad ibn Rabia e Abdourahmane ibn Awf ɓeɗo Allah waddi ɗumen nelaɗo wi cehlagal hakkude moɗon jaggodire Abdourahmane Saadu jagge jungo mum nawi ɗum galle
ويمو غودو ورو جيامي هن كوي جوم كيرادة ونا ويا يوم جوجي كوي جوجي مام تمادum ebul amar nawa gedal mami naw gedlam rewbe din jogim yawe hen bo nobda ser dum edino nawa dum yeba wowno wodo budi nobdo yettodo nayide kono an subuto an kodo an subuto e rewa mi jidda ko anen dum goddum gon kanko ne ko nen wi barakallahu lak fi ahli yalla wat barke galle ma e rewbe ma e besmuma dulluni kolle kam je wi je ko neddo mo ganduda ko wonde duwa annabi sallallahu alaihi wasallam o ne wadde commerce anani dey ayde kiji do arande o addi meew o addi nebam sirmi ha heewi dono fuddinade hen hankadi nyalom fugo non o kaldo dewi wodo ko artiri o wi duwa makko ne jaaba nelaado duuni non hasko hayre wote o yo sikkat so are hayre so yekiti dum mo taw hen kan kala ko sabbina Allah yupade mo ni Allah wadanno mo kanko Abdurrahman o warta godo ala annabi sallallahu alaihi wasallam mboy fuddu seedam toydudu ajowi o fi asaru sufrati toydudu seeda nelle bodeje kulorum ay mona bodeje neddo lawimo tan ayyabi me yeso non bodeje mbaje iyam dam no wona koy santu joni non nelal yimu no wayni yimbi an no ko kewi ko comme test non ne ci resi anani de o kades o ja ko mbadda he dum totti men masalan on tuwa kanyum tottumo fitti on ko den ko deli on ko den bedi heewi haalde bedi wiya sallallahu alaihi wasallam wi wandi odo Abdurrahman ko nato aljanna kono non ko bafo o bafadde koyde makko nanata aljanna o wi anata aljanna so wana taw ka baf joni non o ummi sham o mo jogi temedde jeedidi ngeloba ene rimda marchandise ha hewta Madina en haddine jiggore wurgo wadi sonkan tollayi o joggi hakkunde asmani leydi yummen Aisha wonɗo jooɗino ene wonde won yimɓe wi onon kam ko dillata koko woni ɓe mbi ko Abdurrahman ibn Awf ari ene wonde jiggore mum wodi ko haali o ñuumbi wodi biɗo yo labtin ko haali ko sali am ɗoɗel ummi ɗon jehi yetti e Abdurrahman wi joni min joddino ko yaay yummen Aisha to tini ari nde on ko haali o jaɓani haalande men ko haali o wi wadde temedde jeeɗiɗi ngelobba dusne ɗum ɗo wote kaɓɓete hay hunde ame arte moɗo o yehi o fayi toon nden o yettima o wi yayi o yuri maire o haw gasmi o wimo won biɗe mon ko kalɗa o wi aha mbimoɓe komi cuftorɗo nelaɗo meeɗi wiidemi an ka natawo aljanna kono noon koyɗe ma nanatama aljanna nattakal ɓaf wima ya ñamlu Allah moƴƴere anani de bel ma koyɗe ma ɗe fof o yayi mbeɗa seedna Allah mbeɗa seednuma mbeɗa seedde dental ngal temedde jeeɗiɗi ngeloba ba e ko rimda ko hen bi agtabiha wa ahlasiha kala ko waɗa hen waɗi ɗum fi sabilillahi bel ma koyɗe fof ɗum weeɓani temedde jeeɗiɗi ngeloba e ɗum weeɓani ni kanko Abdurrahman ko joom gueɗal o wonno e wonno Allah waɗan noon littani hen joni noon o wi mana Sa'd ibn Rabi'a kañum tan dokkimi exemple hakkunde makko e Abdurrahman ibn Awf kono kamɓe fof ɓe sakataɓe sabu caggal ɗum ɗon sa en koɓe gaɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam min leydi ndi fof tandarma woni ɗo a accat min pecce e maɓɓe tandarma min pecce maɓɓe kamɓe muhajiri en goto fof min pecce leɗɗe ɗo min jogiɗe ilaaɓiɓe ala o wi wadde ɓayro a jaɓani ɗum accu min mbaɗmi eɓe gone liggade malla min liggade so tawi ɓesɗon ƴe ngari min pecce eɓul amar ɗum dewi waɗi kala façon ɓe mballi muhajirina mbeɗa ma jejjit coono mumen e jawdi mumen ɗaccunoon yalla yoɓan neɗɗo moƴƴere won duwaw o ko nasiran an Allah mbeɗa ñaagoma ya rabbana al ansar nasraka bil muhajirin waaka noon de
ومولاي رين بنابي كل بلال ورباح يا عامر بن فهيرة ناني دي سيدي خليفة الصديق أبو بكر ناني دي كارو إيكا باون أرني سانز ما كلمة إن أدن نت بوان باون لان ساسا أمي بيفو أي تكا أدي فوق ما فاهم سانز ما كلمة دون هذا جدا غوفان أنا ندي دون إيدو نهمي مكة أنا مكة باي 500 كيلومتر ياهو كنون دو غرتون سانز ما كلمة أدي نبي باون وبين بلال يا أمي بن فهيرة ناني دي فاتستين أنغانغال بلال كالان دومين الواي كو أدنو بيات الواي وانتا كو سكتين بيات كو أجيب بنات نانات سابنون نلالو علام هيتي جيتون سو وانا عديو يا أبو بكر فيتي لو يبين نجاسر يبين بوتو نهار مولا يار نو فيتي باوني كهو كنو كانك أبو بكر نفاوني هو مثلا كان يقول فاوني وقال كانوا نو ولا مترخي هو نندو وقال كانوا ولي ضرورة الشعر يمكن يقول واسرقان وقال كانوا أنا ندي بلاتيما في بيت النبي يسوع الذي هزم وما تنقول هذا من صوت وما كلام وتتنقل في وجه وما تنقول هذا صوت الصوت من تنجب أنا ندي كنت تنقو أمر والسوخمة هيتنا نيمة الطيبة المدينة الغراء دنيج أمته لي الماء هواؤها وهي مدينة لم يوافق هوران من مزاجهم الجل للمرض ونقول ما تبي أمامي إن الله مولدي أنا ندي تبي الأربعة نني سانزمان بتشينا مبي نودي باون أنا ندي ويكابي أمي مهاجرين بي ونو باول كيف مبي لبي غير مدينة ده إمبي مدينة كو هيتا أنا ندي يوم من عائشة ناجي النبي صلى الله عليه وسلم تمدوكو هادي ما نجوني آية الحجاب غيرنغالا ومسلمي بامك ولا سلو سيدنا أبو بكر نمونت بلال نمونت عامر وارو توي بندر سوف مسلمين فوف ولا وايتات ولا يمدي السوف ترد أمي نوتو ويبيرو هادي لا جنغالادو وارتي النبي صلى الله عليه وسلم ويا رسول الله يرو ديك ساليد كيبي كاودي كو جاكي باون غون باتي رويتوتي وقال نالوي حبب إلينا ربي أيبتنا إيه جوم يا واحد يمبامبي من جد مدينة المنورة كهوب مكة من جد نو مكة يا واحد من جد نو المدينة الرومي يوم يرميني والرحيمي عندم والمالدا أنا يدي إيه مقدواو أما الوباء تتويق مصيبه من دعاء كوي دعاء البدر لورونو الأديم الأديم أولو ألك صفاتك نعتو ولا صفة ولا بدر أو هرم سيد القوم أسوة القوم لورو نمتي نورغال لورو كليفو والرسول الله أديم ألك صفات النبي صلى الله عليه وسلم منتقل وباء إجي عن المدينة كمدينة نحو الجوف يلا نياجي أولو مصيبة غون إلو نيبودو غوندي اندر مدينة يو الله دكتي دum halaba weddo dum nokku ni jofu o duwi o do duwaw kanka na sallallahu alaihi wasallam anani de dum wad non amal waba so tawi ko ñew waba o musiba o min duwaay ko duwogol al badri lewrundu ala adimi khalifa o won sayyiduna o wala ñemtinorgal yimbe o na'tul lil badri wa ma'nahu uswatul qawmi wa sayyiduhum الذي به يعرفون وهو هنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أفيد الله عندي منتقلون دم أجي عن المدينة كمدينة نحو الجوفة الجوفة لو جي أنا ندي نها ونلي نها أبارافي ونلي كم كنلا بركن بيا أبارافا زيدا يبيد زيد ونهارثة bisa ta o temir limbu kalis o tutti ben
bisa warigal wariqa waraq khalidane tutti ben wi ben jehe madina ma al bayrayn ko tutti jilodi didi irsala no neldum dal hasami fewde kureji makko gondi di makka be jam gaddiyan nani de woni abarafa e zayd bino dida ko tutti min jilodi didi dutti e makka gaddon kureji goddi do e gaddi ton umma aymana jaa e gaddi ben e sawda sawda o ta tuksido ko itta kon ko nyimirni tam fatimatan dum men fatima usamatun odo ko mayman jibindi ummu kalsumun yan yaren an el hajj malik halda de man o yan i o il qawla il abiyati a jangi dum to don nunu odo ta'kid won ta'kid nunu tawkid al khafifa yan ren nande ko mi poche won hala batini nabi amma ruqayyatu ko tawi ko bi nelale bi de ruqayyo ma usman on arti koy ba ma jom gallimu ngi usman zainabun odo zainabu ingil annabi sallallahu alaihi wasallam enda o monta makkato zawjiha jom galle makko ibnu rabi'a ghayr muslimi de on jabani Allah taw ibnu rabi'a abul asi ibnu rabi'a odo jibin dum ko hala bintu khuwaylid hala no kanyume khadija bintu khuwaylid yidi me bas wadi zainab e jom galle mum nayde yum don non gorko jabani Allah taw gorko ton heddi wadum heddi tu don jom galle ma woni de wa kana ulatima kanko odo bil badri kanko ibnu rabi odo kalten walde badri de wadde ma surano jiya koy tahabbe o da tonga kabba nawa nani de wa arsalaha onel zainab ila al madinati fewde madina ba'da al manni ba mujingol wal karami teddungal wa zainab odo sugu debba won bi annabi sallallahu alaihi wasallam ba sar oneli ya hakkan e gongo ila ta ha chakka makko fida totigo wa man mujini abuha bamako siddat sabsatu ar khabi kor yelo dam andi nelal disni yimbe biro jagude holno baddene man embi keben fidaw embi umar kam wi tan yambare Allah bonna nayde woni goddo nen ton nyaadda won wi nanen be tangol njugana mabbe ledde kubbende be may kam fof nayde joni non abubakar fof mbi fidaw nelade wayni jarudo on bangi nayde joni non kanko odo o jiya koy manani joni esiko esu annabi sallallahu alaihi wasallam ibnu rabi odo o jiya koy dano o ala ko sotiri zainab yummu khadija du wurnde wonko rokkuno o itti o neldi dum e jungo goddo do tuttu nela sallallahu alaihi wasallam o sotiri dum galle mo den nelaade hebi chakko o en andi o chakku khadija won erne nde addi goddum erne heccidi o wi wajibe to tawi on ji ko jimi go min de pammi hen ko odo senon mbawi non mbawi ndimni non jom galle makko jaafudon jarani den jette makko goddum tilbe cakka makko bi ya rasulullah tagal ma min tir o noddi gorko o wimbo alan ya ayi zainab do umuto fatira arga do umuto an bela jabal ram kedda anani de dum won non ko wimani wa arsalaha ila al madinati ba'da al manni min karami anani de ayo amma al atiq to tawi sayyidina abu bakr fa abdullah ibn abi bakr jaa lahu on adni ya lahu kureji makko ummuhu yummu abu bakr ne heddino makka en wi ummul khair abdullah ya doydu asma ni wadi anani de asma bil rasmi jelodi muddi yaadu husnul masih jelodi muddi yaadu wa rawman odo debba min ganda o yani pandi men aisha on ne adama wa aisha hori adama don heddino ma abdullah yil qiyami ma abdullah on bi abdullah nani de do fofu den gadda kay anani de